e gure kewɗe diwal Beni e ɗi lebbi fof ɓiɓɓe ngal diwal ana noddi horeɓe Nigeria e ɓammude peeje kanɗe fof ngam semminde ndenagu maɓɓe e sakkade ɗe kippanɗe laatiɗe sababu mayde ko ɓuri yimɓe capanɗe. e ɗe balɗe fof ilemeji mawdi ana taska e yoga e leyɗe meɗen Afrique ɗum laatike sababu mayde yimɓe hewɓe to RDC tafon ko fota yimɓe 19 maayi e ɗi toɓoli gaɗuɗi asawere keñen ko ɓuri galleji 500 keeɓi caɗele e ɗi ilemeji nantini horeɓe leydi ndi to Afrique du Sud ko fanɗi fof yimɓe 16 no woni ko jiita mayɓe caggal toɓo waɗugo e puɗɗoɗe yontere nde e wi maɓɓe e wi horeɓe ɓe ana tawa e yimɓe mayɓe ɓe sukaɓe famarɓe fa hannde tewtugol yimɓe majjuɓe ana jokki caggal bonandaji kewɗi taskama e ɗi ilemeji. To basi hakkunde Israel e Iran policiɓe Israel nangi yimɓe Israel naɓe ɗiɗon no tumaɓe wadde golle ngam wallitade Iran e ɗe balle ƴaɓɓiɗe ɗum saha nde basi woodi hakkunde leyɗe ɗiɗi ɗe ko ɗum holliti fedde toppitinde kisal Israel hande ɓe yimɓe ɗiɗon nangaɓe ana tawa naɓe ɓe jeeya ko e leñol juif en. Emmanuel Macron horejo France e jillu makko to Greenland to Denmark o holliti o ɗamini omo yeeli wartugol jam e deƴere e wakkatiji garoji ɗi hakkunde Israel e Iran kañum e fuɗɗitingol kaldal hakkunde ardiɓe Iran e pelle daraniɗe ko fati e gueɗe ko fati e ko noddira nucléaire. Keɗoɗen kanko Emmanuel Macron e dawol makko to Greenland. Eɗen jokki noddude yo jam e deƴere tabitu e fuɗɗade yewteɗe. Mi heɓi kaldude e horeje leydi Iran mi noddi yewtere nde fuɗɗoto ko yaawi ko ɗum kadi ñaaguimi e gostodiral am e horejo denta leyɗele Amérique hono Donald Trump mo ganduɗa ina rendini kadi nde yidde beele eɗen keɓa fartange ruttade hen e ardiɓe G7. Miɗo ɗamini waktuji garuji ɗi ma en dañ jam e deƴere e kaldigal ngam dandude kala ko ina addana e ustude gueɗe nucléaire keɓgol mbawkaju nucléaire e nder leydi Iran e ko ɓuri ɗum fof ngam dandude kala fitnaji e nder nokkure nde. Andinde fa han Israel e Iran ana jokki weddondirde bombuje ko fanɗi fof yimɓe jeyono maayi hande to Tehran lamorgo Iran. Israel nantini fuɗɗi faɗɗude bombuje e nokkuje to missile Iran tawa e nder leydi ndi. Tedduɓe on jaraba heɗagol mo RFI Fulfulde fati goɗɗe joni ni yewtere moɗon coftal ɓalli meɗen e Aissatou Ly e heddiyankoye mum siminda mo. Coftal ɓalli men Aissatou Ly. heeɗiɓe RFI Fulfulde on calminama on juurama kankone o yettama Minati Diallo on jaɓɓama e yewtere mon coftal ɓalli men alet hande kaleten ko kabaru kawguel manguel adunaru ko koyguel club aji ɗi ɗum woni mondial des club fuɗɗima seeɗa hanki to États-Unis ko noon limore e club aji tawaɗi kawguel ngel koko ɓeydi diɗɗe jaafoɗon nayi africaine toon momin gartu e ndi mbadi yetiri kawguel ngel e club aji pettoji hen e kawdiri puɗɗiɗe wadde mamin kal kadi kabaru Ligue des Nations Portugal heeɓi desewal ngal hikka e yeeso Espagne match ɗum ma wot ko wayli ha hande en kalino ɗum e banggue kirodiral hakkude ballon kirodiral gam hebde ballon rek kangue nde ko wona ɗum mamin kal kawdiri cihilagu baɗɗi e ñalaɗe e kawgu Sénégal heeɓi e dow Angleterre e banggue fukkucengel kawguel basketball Africa League timmi hikka ko Al Ahly mo Tripoli heeɓi jeenari ndi tedduɓe Jean-Jacques Diouf ɓi Sénégal pettowo toon to Al Ahly heeɓi desewal ɓurɗo wawde fijde mamin keɗo kongi makko ɗo e seeɗa ko ɗum woni toɓɓe men bisimilla. e heedi e karallagal ngal ko Saliou Diawo weltanama kanko e Malang Sonko min calmini kadi hoɓɓe men walla mbiyen yewtidiɓe men ɓe natti wonde hoɓɓe e nde yewtere yaadiɓe men Arouna Deme a salminama a wiyama bisimilla. Aissatou a salmitama en calmini kala hettiɓe en. Eyo anne Mamadou Fall mi salminima. A salmitama Aissatou en calmini kala hettiyankoɓe.
Yoro Mangara aɗa heɓo golngol de segorade Paris eyo mbeɗen mi ɗo mi salminima Aissata mi salmini ɓe gonduɗa e studio ɓe e kettoɓe minen min natti wonde hoɓɓe komin hoɗɓe eyo wallahi ko noon ti kon hoɗɓe a jarama Yoro Mangara ewa Dieynaba on jii hikka ngol kadi arani nana muuɗo laccirejo mum to yaare law ñamoye tew gasi hen kadi artu noon yonti kabaru mawɗo e banggue fuko koyngel kawgel manguel addunaɗo kulebaji ɗum woni kabaru mawgo ngo eɗen mbawi wiide guite fof kucci o saaha ko États-Unis joni mi anda so tawi kawgel ngel joofi walla joofani Bayern ene fottanno e Auckland City ɓe gonno koye loggi jeego pene jeetati la ilaha illallah ɗe dimintaji nogas ɗum ɓurti koye eyyo wona bettere eyo Auckland ham so tawi kañum haalde Auckland kam hanki nana wayno mbiya professionnel kawra e amateur en ni tan ala ɗum ɓurti ɗo e yamɗe 19 kawdiral gongal paɗangal ko PSG keɓɗode sawa Ligue des Champions eyyo hikka ma fottu Atlético Madrid yamɗe nogas e ɗiɗi weeyo aduna yonkore Palmeiras e Porto kañumne ma kawdir gay mawɗi ene poti toon eɗen mbawi wiide banggue Europe Real nan toon Real kam kañum sikki ma taw kawgel mondial des clubs ko kañum jeeyi hikka PSG nan toon Arsenal mi anda so tawi mbiɗa suusi limtude Manchester City e gayɗi kono kam no way fof eɓen toon Amérique e banggue mbiɗa sikki Amérique latine Fluminense kamɓene eɓen toon ha hande leyɗe arabe ɗe Al Hilal mo Kalidou Koulibaly mbiɗa sikki ron o woni Afrique ne yarani caggal e diɗɗe nayyi mum ene toon ko wayno Wydad Casablanca Espérance Tunis Mamelodi Sundowns et Al Ahly Al Ahly ni putti hen eywa ɓe pettiɗi Inter de Miami ɓe tidde ko saare ɓe kawa ham déjà ko ɗum ɓeɗe yiɗi gartene e ngal kawodiral ni saabu ɓe pijji hanki ala nannuɗo noon ala logguɗo ɓe etima ɓe dokkama mbiɗa sikki penalty ɓe nannani ɓe nanni mbaddu woturu kono ko hors jeu mbiɗa sikki ɓe calanama ɗum eyyi holno jiiruɗon hikka fuɗɗode e kawgel walla mbiyen kawdiral ngal Ahli waddi hanki Inter de Miami ko ɗon puɗɗortoɗen min mi yeeɓi match o hanki hirino noon ɗo 2h du matin wonno ɗo mi-temps gadanowo kam ko Al Ahly jeeyi ɓe keeɓi penalty ɓe rati ɓe keeɓi occasion ji ɗiɗi tati ɗi ganduɗa aɗi leeri mais ɓe markani min noon ko hawimi seeɗa e match o no fuɗɗoto nde ko no darmi essato ko ɓorniɓe mayoji boɗeji ɗi Ahly ɓuuri Inter Miami gonnoɗo e leydi mum ɗum hollirta ko enen Afrique ken ɗannotoɓe no fewi kala to jaaɗa ɓinguel Afrique nen toon hanki ɓe kolliri ɗum e estato eywa Yoro mbeɗe wiya Yoro Aruna anne yiyande ma mboɗo sikki tan hanki no darori ni eɓe ponno hawde aɗa andi kawde baade ndi sa futtodima hen mo ganduɗa no wawi wiyede kañum onon deeɓi podde doole seeɗa sabu ɓe kolliri hanki wonde Inter Miami hay sen Messi en nan toon kañumen mbawani ɓe en mbawno wadde hen profité ɓe kawa hanki ɓe daro darde wonde e nder groupe sabu tiɗo artiɓe ɓe jahata mbaɗa feere noon puddoroɗa hawde mboɗo sikki ɓurno wonde darde ɓurdi moƴƴude kono saggal tan ɓe kawa ham no semori ha hande yimɓe ne jeeya hori kam arto ho Al Ahly ni mbiɗa sikki ene wowi tawede kawgol ngol ɗo hay sinno ala hikkama hoysde ari hay goto wawa andude tawa no fondirte sabu ko capantatoydiɗo kawroyta ɗum noon no deeɓi wadde hawni seeɗa yawde andude de yimɓe kettata surtout ko noon hawri hoye yimɓe ne petti ha tampi ngara haɗi lewru ɓeydane hen mboɗo sikki no muuse mabɓe ɓeɗe ƴeeya e namde ɗe Aruna mamin gaare Mamadou Fall o haali ɗum ɓe gummima diɗɗe jeeɗiɗi mbeɗe sikki ko ɗum waɗanno ha ɓe gartiri ɗum e diɗɗe capanɗe tati
e ɗiɗi lewru fodde lewru haalulaji noon mbaɗi wonde ɗum ma wood ko ha tengti e banggue liga o mi sikki hoorejo liga o won suuti kongi ñingde ko waɗi Gianni Infantino ɓeydi limore club aji ɗi ha ɓeydi kadi juuteni ɗi ma wood ko bonnaniɓe saabu to liga to mbiɗa sikki diɗɗe ɗiɗi ene tawa hen an hol yiyande ma hen Gianni Infantino ko kalis o darata walle no jiiruɗa ɗum Mamadou eyyi yandem ko débat oɗo walla yewtere ɗum ɗo fuɗɗima ko ɓooya gila e bale ligue des champions saɗa wattuno hen haqqille no feewi aɗa andi sa ƴeewi compétition o ɗo dartono ɗo hankkadi joni ɓuuri ɗon ɗum noon aɗa tan ko kala eltowo anda holno wawirta jogorade ɓe ganduɗa kañum woni fettoɓe fettoɓe kadi jogori tampude de eyyi ko ɗum tagi mbimo elto kala foti ƴewde holno wawata hutorade ɓeɓe ganduɗa kañum goni fettoɓe kono saabu ɗum sa ala ɗum tan fettoɓe ma jaa tampa saabu ɗum sa ƴeewi kono gommide ligue des champions ɓooyani gara nata e oɗo compétition kadi jalta hen jaaha patoya e championnat ji jaaha patoya compétition aji goɗɗi kadi ɗum ɗon noon sa andano ƴeewi no kutortoɗa fettoɓe tan sa renaki tan ma dañ hen caɗele no fewi saabu ɗum kamɓe fof maɓe tampu kanko Gianni Infantino holli fandare makko e duuɓi garoji ɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeenayyi woni kadi ɓeydude diɗɗe ɗe ha capanɗe jeetati woto sikki kanko ala emin goye capanɗe tati e ɗiɗi aɗani o kanko wi ko ɓeydo o miiji tan hana kalis dañira ayi coupe du monde oɗo hoɓe nani hene kala yahoɓe hen dañte kalis no wayde leydi kono noon ɓe jejjiti wonde fettoɓe yimɓe sabu ɓe gaynat lewru ɓe gayni so ɗum sa waɗi ha yeehi final ni ƴettuɓaɗo no Paris Saint-Germain si no hande final walla Real Madrid en août championnat men puɗɗitto balɗe 15 ni a foftata ko ɗum mbiyeɗa e continue ha mo huuri ha coupe du monde paato par ce que 2026 yimɓene ciftora so juin juillet 2026 o waɗi coupe du monde ɗum firti ɗo e duuɓi ɗiɗi aɗa fetta tan aɗa foftata darde ala haydara ala yimɓe gañoto gañande ɗe kewat walla mayɓe keewa walla noon haadi ko ɓuuri hen bonde woni football o e aduna hoore mum darto par ce que yimɓe jiɗde dañde hen natta dañde ma dopage ne hunde fof ma artu hen sabu sa jaddi yimɓe aɗa jaggina machine ni tan ma wodono tolno ma mbatta hen jeeya hen yoro aɗa andi affaire o wona tan kaaliso ko kiram woni hakkunde FIFA e UEFA aɗa andi FIFA jogui tan ko coupe du monde jogui kan ko fettugol leyɗele ɓe daari ɓe jii UEFA kañum ne jogui fettugol leyɗele Europe kono aɓe jogui kadi club aji mawɗi ɗi ko wiyete Ligue des champions Europa League ne jogui haalis kewɗo et puis ne yiye kadi ɓe mbi kamɓe kadi yoɓe mbat yoɓe ko wiyete ko labbo foof e tufne mum ɓe daara kamɓe kadi soɓe mbawi hebde yiyande e darogal mawgal aduna o foof ne yeeɓaɓe ne haala e football mais no ɓe puɗɗiri ni kam moƴƴani goho ɗiɗi o moƴƴani e fettoɓe jiiɗa mais ɓaade kadi gonɗen koye jamanu mo ganduɗa club aji ɗi fof aɓen maaya ɓaade ɓe ngala kalis ko ɗum woni gonga ko ɗum nawiɓe hen mais fettoɓe jiiɗa yaade mais ɓe mbiyete ko leggal e gaɗa koma jaaha ɗum noon woni probléme saɗa jogomo jogi fof ala mbawɗa hen alay sago jaaha yoro mi nani nane nde Arouna haali inni Real tan ka gisluɗo Real sikki hikka kañum mondial des clubs ko kañum jeeyi sikki aɗa yaadi e est ce que hoɓe favori aɗa yaadi hen a expliqué ɗum woni seede Allah komo andi ɓe gona Real wona favori hay sinno Real kada dari he favori wonta hen ala holmo ɗo Arouna kam mbeɗa andi ko Real wonani kañum kam ko Real wiya minomi supporter Bayern kono wonani Bayern no waga ñaade ala équipe mi sikkuni sa renaki mayi équipe mo fadanoka ƴetta ɗum ɓaade heddiɓe ɓe koɓe tampuɓe mi waɓene pari ni hande ne jogui équipe kono tampuɓe hanki omo wonno conférence de presse woni aɓe pote jangniyankoɓe o wi kamɓe ɓe ƴetti Ligue des champions ɓe mbaɗi hen balɗe ɗiɗi tataɓel ɓe jeehi Ligue conférence ɓe gagnima ɗum kamɓe Portugal ɓe poftaki kadi ɓe gari e Ligue des nations ɓe poftaki ɓe gari kadi ko wiyete mondial des clubs o wi ɓe darotako ɓe tampi ko yimɓeɓe yoɓe balluɓe seeɗa
ɗum kadi ne hamni woni ko kibaji mawɗi ɗi fof tampere nden ɗon ko heɓtade tampere mawde kay ewa mataw en kaɗat ɗon e banggue mondial des club o sabu hande toɓɓe ɗe ene keewi en garat han kadi e kabaru ligue des nations haali ɗum Portugal heeɓi desewal ngal hikka ko ɗaminanoka min heeɗiɓe ɓe fof nde min jewtata yontere yawtude nde ɓe dokkuno favori ko Espagne ɓe pooli Espagne e faw petta caggal nde diɗɗe ɗiɗi ɗe fof keeɓi loggi ɗiɗi Cristiano Ronaldo heeɓi desewal gongal hokki Espagne walla mbiyen hokki jaafoɗon Portugal Ronaldo duuɓi capanɗe nayyi no fof duuɓi capanɗe nayyi pawɗi de ko noon de capannayyi tan capannayyi eywa Yamal kañum sowani hebde duuɓi 17 yarata ka 17 jeetati o yarata sappo e jeetati ngol kam o yiyani maro ko nanganoɗo hemnomo nde hemnomo e ɗum Mendes o hemno Saka en e Mendes o ɗum heɓimo kankone mboɗo sikki Mendes latéral uji gonɗe aduna kañum tan wawi nanggude hen mawɓe fettoɓe mawɓe ɓe kala mo hawri hen yiita haydara kanko noon holliro hoore makko yiyande eywa ngol yamal ham e ngol hotani Mamadou Fall hol yiyandema yiyandem ko tan no Aruna wirno ɗum ɗo ni sa ƴeewi alet oya ɓennoɗo o wi so tawi Lamine Yamal yiyani tan o mo ganduɗa kañum latéral o Nuno Mendes so sokkimo tan Espagne ina wawi dañi hen caɗele yoro mangara kadi wiɗono ɗi so en denaki tan ma mettu no fewi hakkude Espagne e Portugal cikkanumi ko noon tan yaari saabu ɗum hewɓe cabbitno ko Espagne ara rewa e ɓeɓe ganduɗa kañumen goni en tout cas Portugal kono noon noɓe mbirnoni kadi Portugal ne jogui hande sukaɓe ɓe ganduɗa eɓe mbawi dartade ɓeɓe ganduɗa kañumen goni Espagne ko ɗum himɓe jii e ñande final o nde ha joni haala ballon re kangue nde artan min kaalino haala majjum yontere yawtude nde yoro wino ko desewal ngal mbuñaari ballon re kangue nde wona hebde no wiyeteno ni desewal gotal tan hokkirta ɗum kono kadi wona wasde desewal tan hokkirta ɗum mbeɗe sikki kadi yoro wasde desewal bagal no Lamine Yamal hankadi ma addu kadi hiirodiroɓe e banggue ballon re kangue nde ma ɓeydu jiiɓade so tawi Lamine Yamal Espagne heeɓino mataw desewal Ligue des Nations ma wot ko walliti ɗum e banggue ndi muñaari kono ha hande kam ɓeydima jiiɓade eyo ballon d'or ko politique moni kala wiyata ko mbiram wawi hande Real Madrid so ɓe ƴetti coupe du monde des clubs a yiyat équipe o maɓe mbat feere ha ɓe mbiya ko Mbappé ɓuuri wawde fettude aduna o ƴetti soulier d'or ɗumen sa yeehi Paris Saint-Germain ɓe puɗɗima kamɓe foof wiide ko Dembélé sa yeehi Portugal Cristiano Ronaldo wi onon mbiya Dembélé oɗon mbiya Yamal mais onon Vitinha on jii ko waɗi ko hikka o gañima fofof sa ko nonu sa yeehi hande min ko muusimi hen seeɗa woni ko jayniyankeɓe français ɓe gonanani kamɓe fof Dembélé Espagne fof wonani ko Yamal Portugal fof wonani ko Nuno Mendes e Vitinha ha heddi France kamɓe fof ɓe mbi ɓe mbiyat wi omo wawi ɗum ƴeftude kono wona ko henani amen so Yamal ɓuurimi wawde fettude hitande kala ɓe jaltinat ko hesɗi so tawi ko fettugol ballon Vinicius ɓuuri wawde fettude ballon Rodri rawane ɓe fetti Rodrigo ballon d'or ɓe mbimo kanjum gañima euro oɗo gañaki ko no ɓe billiraɓe mbaɗirta kono sa daari tan ko so tawi tan haalete ko haala football Lamine Yamal ɓuuri wawde fettude ɓe kamɓe fof mais so tawi noon ko saɗa wota gotanta tan ko ɓurɗo wadde ko mawni Dembélé ɓuuri wadde ko mawni eywa laaɓi wadde en jokkat tan ha hande yewtere nde tedduɓe en garat han kadi haalde ko yoyti e kawdire cehilagu baɗɗi ɗe ñalaɗe jawtuɗe sa yi noon min garti hen ko saabu wonko Sénégal waɗi e yeeso Angleterre ko ganduɗa ne ɗaminanoka mataw walla fadanoka ɓe loggi tati go fartange noon wonani Pape Thiaw eltowo diɗɗal ngal namdal ngal arti woni
mbiɗa yiɗi heɓde ɗon faamu muyo seeɗa sabu jeddodiran won wiɓe ngol woni aranol ko diɗɗal Afrique ene fiya Angleterre ɗum meeɗi wadde walla meeɗa mata diɗɗal meeɗa wadde ko ngol woni aranol Cameroun meeɗa hawde Cameroun meeɗa hawde Angleterre ala kala nde ɓe kawre pottino coupe du monde 90 ɓe mbaɗi 2-2 Angleterre marque 3e fiiɓe 3-2 ɗum kala nden amen jeeɓa eyyi kamɓe kala nde ɓe kawre africain pettowo no ummi équipe aji Afrique ɓe piyano ɗumen hikka go woni hoɓe piya haala ɗon waɗi he banggue toon to Angleterre wonande jeydeji ɗiɓe jani e dow elto kamɓe mbaɗi créé football mbaɗi créé fair play kono ɓe mbaɗani fair play kala nde ɓe piyamma woto ɓe jaltini ɓe mbayi hono France ay faray sa wawi ɗum fiiɗum ma addanma haala wona wiide hande Mbappé wonani en forme en Deschamps hotani eywa kanko eltowo diɗɗal ngal ni arde e ngan kanko noon o suuti kongi wiide kanko omo hawa omo hawa ko sénéno Sénégal holliri weltare mum ni mais a gagnima piinoɗoma coupe du monde mo ganduɗa Afrique meeɗa fiiɗum a weltota kaña gañiɗo woni koni ho gowɗo ni wadde kala nde équipe makko haynde woni club aji nde omo jogui club aji omo jogui Allemagne en Bayern hoy kala nde neɗɗo fiimo o jaɓata kañum waymo wonto hoy sikkidde o nan haalaji cewɗi o wiya wonde ɗum waɗum fiyede o warani sportif o warani fair play kanko ham eyo yoro aɗa andi ni wona haaju makko an so tawi a gagnama gañiɗo no wela kala fetirto so welama yo fic yo am yo rippu an a gaña so tawi no an aɗa gañi sa a yiɗa rippude ko hakkadi ko haajuma oto won haasige a gañaki aɗa daro aɗa wiya ɓe no ɓe gañiri elle ɓe gañi coupe du monde so ɓe belama min mi yiɗa aɗa andi hen banggue wayi kono min mi anda ni ko holno ɓe cikkiri leyɗele Afrique ɗe ko honɗum woni hen leyɗele Afrique ɓe ko aɓe jawi en ɓe tottani men place mo poɗɗen hebde neɗɗo sa fi Angleterre sa welama pija mbiya ko an gañi El Hadji Diouf petto okkiɗo Sénégal jeeyaɗo kadi e hebloɓe ɗiɗɗal ngal suuti kongi keɗoɗen mo garten on voulait passer un message à nos amis min jinno ko hollude ɓiɓɓe leydi Afrique miñiraɓe men sehilaɓe men ene wawi wonde min natti jogade kersa kulol e yeeso leyɗe mawɗe foko koyngel yeru Angleterre France Allemagne Maroc Sénégal e Cameroun fof ko liɗum e yeeso Brésil e yiyande am yonta men waɗi fodde mum ha timmi yonta Samuel yonta Régemila min balli miñiraɓe men hoolade koye mumen andude ɓe jogi mbawka warude ko ɓuri koɓe mbaɗi ko hankadi heddi tan komin daara fijirde maɓɓe ko weltare mawde yiide koɓe mbaɗi ko de voir mes petits frères leur donner une leçon on woni El Hadji Diouf wi ko weltare o arti noon yonta mabɓe koɓe mbatno hankkadi diɗɗe Afrique ha diɗɗe Afrique mbasa jogade kulol mataw e kersa e yeeso diɗɗe mawɗe ɗe mbiya toon on kaali wonde Angleterre ko kañum darni ko kañum sosi fuku koyngel Mamadou Fall mi hokkuma tan mbasa jurnude noon sinno sabi Allah sabu eɗen poti haalde haala fuku cenglen eyyi aɗa andi ɗon ɓe ganduɗa kañumen goni fettoɓe wonɓe leyɗele tubakoɓe to ala koɓe ɓuuri e ɓe ganduɗa kañumen goni fettoɓe Afrique wonɓe toon ɓe sabu ɗum sa ƴeewi club aji ɗi kamɓe gondi toon eɓe petta sabu wadde noon Sénégal sa ƴeewi Angleterre ha joni affaire nde mettiɓe woni tan ko piggal ngal no musiri ni ko ɗum mettirɓe kono noon ɓurani tan ko pijal tan hankadi ɓiɓɓe Afrique eɓen to ganduɗa toon woni Europe eɓen club aji mawɗi eɓen koltatan koye mabɓe wadde hadde ɗum fotani an aɗa yiyaade makko ko wi hankadi sen leyɗe Afrique natti jogade complexe natti hulde natti hersude diɗɗe mawɗe mboɗo yaade makko no feewi sabu ɗum ayi sa ƴeewi hankadi yonti Afrique leydi Afrique ƴetta coupe du monde hay Pape Diaw mi nani omo haala ɗum nde hanki manda heccanki omo hollita wonde hankadi yonti leydi Afrique yahay coupe du monde ha ƴetta ko ganduɗa ko ɗon desewal ngal par ce que sabu ɗum sa ƴeewi hande ala ko heddi so tawi ko fettoɓe ɗen jogui fettoɓe nan pettato e kulobaji mawɗi hankadi ko heddi nden noon ayi Sénégal noon ene wowi so tawi ko kawdire baaɗe ni yiyande ɓe mbaɗa golle mawɗe ha yimɓe fof poppanaɓe hay so wona Sénégal min ko Afrique mbimi e hoore mum Afrique e hoore mum hande woni Sénégal walla woni leydi wondi Afrique hankadi yonti ɓe ƴetta coupe du monde
yonti Afrique ƴetta coupe du monde maaro ko ɗon darotoɗen jawten tan e toɓɓere wonde woni basketball Africa League timmi aset hanki woni daawal joyoɓal ngal hitande 2025 baɗonoɗo hikka noon ko Al Ahli mo Tripoli wona Al Ahli mo Caire Al Ahli mo Caire ko fuko koyngel kono ɗo ko Al Ahli mo Tripoli heɓi desewal ngal e yeeso Petro Luanda ɓeɗe sikki rawande ko kamɓe ƴettuno jeenari ndi ɓe loggi capanɗe jeetati Petro Luanda kañum heɓi capanɗe 6 caggal muɗum Jean-Jacques no yettere Boissy min de nani mbimi ko Diouf on ji mi yejiri yettode nde o heɓi inde o heɓi desewal mbuñaari ɓurɗo wawde fijde e kawgel ngel o suuti noon ko keɗoɗen mo garten min keblima no moƴƴi min daari ko juuti e ballal eltowo men o e hebloɓe men ɓe hono ngal diɗɗal fijirta min kebli kawrodiral ngal sabu diɗɗal ngal heɓino desewal bal darde noɓe pijirta ni walli min no feewi eltowo men o wino ko yomin darto no feewi ngam wasde loggedi kadi min jokkodira wasiya am faade e sukaɓe ɓe ko hunde wotere komi ɓiɗɗo Afrique hono maɓɓi mi yahani to États-Unis fijude e diɗɗitoɗe ɗe kamɓe wonɓe Afrique ɓe hotoɓe accu hotoɓe gaccu koyɗol maɓɓe e keddoɗo ko silma wotere tan walla mbiyen ewo ko silma wotere no jiruɗon baala konguiɗi ko suuti o wi ɓiɓɓe Afrique horo jejjit koyɗol mumen yo tiiɗe e koyɗol mumen kanko mo holliri wonde koyɗol makko omo yiɗi wadde ɗum sabu duuɓi tati caggal o waɗino ɗum wonde AS Douane ɓe jeeha final ɓe kawama ɗo henne foof sa ƴeewi noon darde hikka no daroni Sénégal en tato gonno hen e final fo ete woni kanko Jean-Jacques Boissy o woni Babacar Sané e omo gonɗo Youssou Ndoye kamɓe fof ɓe kolliri hen koye mabɓe no hollira noon hande wonde basketteur sénégalais hem so tawi on banggue haalte sohla hoye basket e Afrique no jogui ɗum nan hen eywa Yoro anni min mi yeɓi match o mais mi yeɓi tournoi o fof mais franchement ko waɗi ko ne mawni no feewi e basket Afrique e bafti Sénégal eywa andi Mamadou Fall konngol ma cakkitingol eyyi ko tan mbuñaari ndi o tatandi ko hunde hande sabu mo holliti hoore makko no feewi e nder championnat he eywa tedduɓe en keɓata haalde haala Guinée sabu toon entraîneur maɓɓe elto maɓɓe yettama hankkadi rotima golle mataw mamin gartu hen mataw e kabaruji men garoji mamin gartu kadi e toɓɓe goɗɗe ɗe min keɓani yewtidde ko yettude mon tan e heɗogol mon lobbol yettude kadi heɗɓe karallagal ngal Saliou Diawo kañum e Malang Sonko yettude yewtidiɓe men min dokki on aadi alet arore e toɓɓe goɗɗe on jarama